Allah ko ciagal yettude Allah ko julde Rasul sallallahu alaihi wasallam nene baba ndiaram en calmini be funnagi hirnagere worgo en calmini non galleji faabe diine ji e galleji faabe addi en jahar galle Cheikh Oumar Al-Fouti ko dada Maissa Iliman Sire Samba Dembali Moutar en betti juude en nyaagi mo duwaw en calmini cierno men cierno Bachir Muntaga da ha Muntaga Cheikh Oumar non e kadi calmini ten Allah ji Ali Malal Diallo Allah ji kajjudo hajino Allah ji baddo ko be wadi ko be badani o addi tele o addi radio o wi fulbe ngare jiitude hen koy modon en cierta widumo o jaarama no woni no woni fofu yo jam iki salawone makko en calminimo en calmini dendangal besngu makko non e kadi calmini ten diaspora o nde wonno eden gandi so ngamdi tuggueli ko yummum nangé balabe mudum ko kambe nangi hen nde wonno ko mbaw boyi kadi glenden hajone be nangi be ngopani be jaarama Allah jaaram be jaaram en calmini non dendangal do jeebe den eden gandi hande do en Senegal gila do en e Dakar ha fouta eden jeebe don onon fofu emin tan do min jodi do wonde onon kuccite amen ngam rendude amen yewtere meden ngare jewten en calmini non fofu en juurima fofu eden gandi to karallagal to en ko réalisatrice men te ko debbo eden gandi ko Khadija Diallo webane rewbe en calmini bamba en calmini dendangal kambe fofu equipe technique fofu be calminam be juurama ko ngare jewten e kala saha honno kewden wadde ni hande non eden gandi kuccitini koy biyam mo ganduɗa e kala saha emin kewi wadde ɗo jewte ɓiyam Rahma Dia hande en jokkat yewtere nde tan jam wiyete ma Rahma jam weeti to mbiyeɗa mamma assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe RTF e hettiyankoɓe la 102.6 onon foof on calminama on juurama on jettama kadi on manama ko weltare e weytare gam artude ɗo hande yuɓɓinande moon kadi yewtere moon ngaren jewten yaadude hen e mamma men mamma Ninnelo ko weltare mawde en calmini galleji diine ɗi e galleji hilifaɓe aadaji ɗi kala en juurimama ɓe kuuɓal en calmini kadi gallo foof en jetti calminali ɗi pawendeme juuɗe jinnaɗe men hono bam men Baba Ali Malal Diallo en calmini directeur programme directeur général e personnel gollotoɓe ɗo ɓe kala en juurimama ɓe kuuɓal ko weltare mawde kadi mamma ma hande plateau no fewi koɗon salminima no fewi ko noon Seydi Dia ɗum noon eɗen gandi machallah rendude ma plateau ko hunde wonde fayida saabu eɗen gandi ko jewteten ko machallah jewteten koye ɗuɓɓe fulɓeɓe kadi eɗen ñeɗa ɗo gasataɗo eɗen juppa kadi ɗo hewataɗo e kala saaha en certa e yewtude jewte en cewra certa e artude e jewte ɗe jewtunoɗen nde wonno ko honi koye aduna yewtere meɗen ɓennude jewtunoɗen koye pelle e kadi ha joni koko jokki nde wonno en mbawa gaynude ko woni e nder pelle ko foof saabu pelle ina heewi hande ɗe ganduɗa fuɗɗinoma ha yimɓe cikki mataw ɗeɗo pelle hankkadi ko pelle jahoje ɗe jaɓɓe dutti ɗe jaami ɗe natti wonde pelle heewi e pelle ɗe ganduɗa ene hande yimɓe ɓe ganduɗa ina cikkano ndeɗo fedde so darima ma won ko ɓeydi e leñol kono wattini ko mayde hande ina wayno pelle kala pelle ɓemanoje ɓuuri hewde hewde ko ɗe maayi ɗe natti wonde pelle kono noon e kala saaha pelle ina jibine pelle ina jibine so tawi pelle ne haale kam enen ɓiɓɓe fulɓe eɗen jeeya e anduɗenɓe pelle saabu pelle adi ko gila to samme o ñamete to fedde e guijiɗaɓe jiiɗuɓe duuɓi fedde rewre fedde worde kono noon won fannunoɓe jaari kamɓe ɓe jaari koye guijiɗagal rendude wonde ko ɓeɗo tan pooti yaado yo yaadoɓe jaado hankkadi wonta dendiragal hakkude fedde rewre fedde worde joni noon hankkadi waɗi évolué ha hande ɗo enne e teeru e fuuro fof eko ko taari ɗum hande ko pelle ɗe ganduɗa ko pelle amtare kono noon ɗe donkama yoɗe jaaha donkama yoɗe jaaha en ganda holko wasi ɗum nawde holko haaɗi ɗum yaade eɗen gandi sadio nde mismuɗen ɗo en heccanki o haali holno neɗɗo waɗata ha daña kayitaji ha heptini e laamu ɗum kam ko laaɓi heddi noon ko hankkadi en ƴeewi pelle ɗe kañƴi foof noɗe potiri eɗe jaawi mayde fiti noon ko en ganda beele ko masta kewɗo ko ɗum saabi pelle ɗe ine natta wonde wodde walla tawa ko wasde haaldude goonga o walla tawa ko neɗɗo heero tan fedde wiye ko kañum jeeyi ɗum ine heewi walla ko tan ko yimɓeɓe yiidani anniya walla ndendani feere ko ɗum fusata pelle ɗe en tout cas kala pelle darinoɗe kañƴi fof hande ina wayno kañƴi foof ɗe pussiyaɗe laaɓi ko goɗɗe kay kañumen ƴettete kadi wonnoɓe en ƴeeto pelle ɗe
ko kañum en gonta e dedo fedde dum woni hande yewtere meden na rahma eyi mamma mi salminima no mbidani ko non tan ada andi ko jiida fof mamma il faut wodo to fuddori gonga kadi kala ko jiida so yimme ne denda dum ko ma berde mum ngona gote berde de so goni gote tan be sikki kala ko cumbu don tan o don bay gaynidi don ko gonga donc pelle kewde nando e aduno jiyama njogi ko kember ko ko départ avion arrivé mbab manam jom men sina nat hunde natirat hen ko dole natirat hen ko becce taw hankadi so yi ha yeso ngiya gede de fuf lofo wi pourtade kambe nebe puddanno de be coftuno mara ke be ligga mara hol natude mabbe taw hankadi ko jom men galanno puddori parce que hunde fof sara fuddiro ko ses njarata fedde ko no mbida ni nyende men kaldo hala mamma men sage en chalmenim de passage hali hen ko wodi fayda kadi e wiide mako wi fedde fo ne jiida ene wodi to futtiri kadi fedde fof ne fori dañje ko wiite kaytaaji ko manam taw fedde ne ngandanda horema laamu ne heptindum so laamu heptini dum on saha ko dum addantu mon so balle ngari o don keba hen kono fedde tan yemi joddo hande mi crée feddam tan ni taw fedde koy haale den bada riñe batu kuptitingo batu yilindirde manam riño bureau tout ça e assemblée générale fof ne wade taw haa tan koy riñoji quoi taw haa tan koy riñoji ala ala fedde fedde so wodi so tawi laamu heftina dum minde mi yawani fedde de kono ɓurani gonga wona question eɗen jawi kono ɓurani hunde fof saɗa waɗa so tawi kay natirɗon hen ko dañde hen ko heewi natirɗon hen ko dañde hen gartama kewɗo oɗon poti wadde feere ha laamu heftina fedde moon kadi so heftini fedde nde ma won gartama onon kadi kala kon gummaniɗon e fedde nde ma won dañɗum kono hande yiyama pelle ɗe ne kewi mamma ha tengte whatsapp o ko ari ko yimɓeɓe pinat tan créé ɗo fedde mais machallah noon seɗen kala avantage men kala inconvénient mais ne waɗi pelle koye whatsapp o ɗe créa ɗe jibini ko heewi mamma gonga ko pelle ɓe gandanɗa hoorema par exemple nantan mbaɗa yewtide bonam gorko Hamidou Djiby Sall ko leydi Gabon ko cousin yam min kala haalaji ko way noon par ce que ƴewata ko so yimɓe goni ɗanniyankoɓe tan mo foof ne wotto ummi e mo foof ne jogui fuuta mo ummi gonga machallah ɓe goni caggal leydi ɓe jiilo ko ɓe dañi ɓe mbaɗi pelle mabɓe pour daranade fuutaji mabɓe gonga guilay école laji ɓe maaha te machallah ɗanniyankomen hanke hande hande kala ko waɗa e fuutaji men eɗen en mbawiɗe eɗen jaltini hen juuɗe ɗanniyankoɓe men guilay dispensaire uji guilay école age ha folos uji machallah ko ɗanniyankoɓe men mbaɗi ɗum e fuutaji mumen donc won pelle ɗe créa taw koye whatsapp taw ko baɗɗe gartama no fewi jomumen kala nelden kalis ƴeew ko woni caɗele men hangge to fuutankoɓe walla to fuuta men jomumen pewno ɗum ha fewa ɗum ne waɗi fayida mais ne waɗi won pelle noon nan créa e whatsapp tan taw ɓeydi tan ko collay gulaɗi tan ɓeydi mamma gonga pelle tan kewɗe gulaɗi ko ɗum ɗon aɗa andi pelle nde puɗɗi nde ni ina wayno taw e whatsapp arani hande whatsapp ko joni ari kono nden pelle ina gonno avant whatsapp kadi eɗe gollotono eɗe gooda ɗe daña gartam ɓiligo ne wonno kono tan ina hewno hen pelle ɗe ganduɗa so mbaɗi ha kaljiri kañumen ne puusa en kaali ɗum holko fusata ɗum en mi haali nane ko wayno heedi heede hen ko wayno wasde haalde gonga ni ko wayno wasde rendude anniya ɗum ɗon ina fuusa fedde eyyi kono noon wonɓe ganduɗa so tawi pormi fedde jaar ha ɓooya cikkamataw ko kañumen jeeyi dental ngal kañumen jeeyi fedde nde hankkadi neɗɗo wawa ardade ardano yimɓe foof so tawi ko adi foof so tawi fedde ina darne alay saago ƴewte ko gardiɗo hol bawɗo ardade fedde nde eyyi so tawi enen foof en toɗɗima neɗɗo ko on ardoto gardotoɗo wawa toɗɗade hoore muɗum sa toɗɗima hoorema taw yimɓeɓe toɗɗakima ala droit wonde dental so tawi ko ɓuuri hen hewde kamɓe calima wonde ya ardo a fotani ardade ko noon gonga fuɗɗorte so tawi ka janguɗo yo sa janggani yo kono ya wawan ko joguiɗa ko ya wawan ko joguiɗa ko ya jogono hen gandal jogoɗa peeje nde wonno gardigu wona tan mi ardima dental tan mi ardima fedde tan ko noon tan sababude wuttema joɗɗo sababude sababude ko gonɗa ko manam hinde nde gonɗa nde sababude kadi aɗa jogui jawdi walla ka ɓi inne ande ɗum fotani sabade neɗɗo ine ardo fedde yimɓe noon ine gardira noon neɗɗo fedde saɗa ardina neɗɗo fedde gardiranta ɗum koko jeeyi walla koko wawi
so tawi eden cuubo woni secrétaire général woni kolaado kuubal yo taw ko janguudo selli nde wonno so tawi fedde so tawi en jodima eden bato kala ko halte fodi ko tongede woni PVO selli joni an mo ganduda an woni bindowo ala sago ganna dum sabu jogada ba bindul wona tan français tan sabu alphabetisation woni wodi sabu demde gendeji meden di ala ko keddi e batte jangde ada jangide ni taro ada jangide ni isa so tawi en gari e odo mo kanda en kadi ko moftawo ngalu woni trésorier général wala trésorier no way wadi fof ne wona dabba ne wona gorko so tawi atotama dum yo taw ka nundudo yo taw ko gandandu dum kadi kadi trésorier wona mofta tan khalis tan woni rôle mum ada way mofta khalis kono way jogade miijo holno fedde nde wadata ha daña ngartam daña khalis sabu ko an mofta khalis kono hatta hakile ma ina wona sahay sahay fof holno batten ha daña khalis ha ngalu men be daade kono kadi ada fawa girema e ngalungu hade ngalungu bonde sabu abiya ka wonde ka trésorier tan njodda ada dum ni sabiya ma addu buddidi njaltina sawa yama addu temdere njaltina tawa anda temdere de do har anda temdere de do nari jango e jam so tawi a halda ma namda ma de do temdere hor nari e horo horo wadi anda ta kalda kadi dental galni wawi wide ma anati mani nde wonno kala kada yaltina e kalis yo taw ina jogi bindul kayit woni pièce de justificatif mo ganda so tawi ada yalta kalis mbiya wonde hande mi yaltinani rahma ujunaji sap e ujunaji sap de non yahar ko e kadjaaw e kadjaaw mi tottuma annene hankadi ngan kolitaami wonda jabi mi danko on non kayit sabu kalis yalti kono kalis rampilimo jango jam so haale yanti woro kaliso woni woro kaliso naati so on saa yonti ma waaw yaltinde ganda min kalisam ko kaliso ko do naati nyalawma nangam en yaltini kadjaaw en yaltini kadjaaw hay dum ne kadi koy e dow welede kadi yimbe be denduda be sabu president fa ala droit finde suba tan wiya wonde ada mufti kalis yaltin ujunaji sappo mbere jogi hen haaju wala hen droit kambe be ganda en ko kambe woni ciagal be en kanyum en ina jogi droit kanyum en jodade ha boy namdi to wiya wonde joni ngare ƴewen ngalu men way sabu be ji hen ko welani be so tawi ayi non trésorier ina rewne commissaire au compte ngam wawde ƴewde kanyum ne ngalu ngu mbele ngalu ngu nan don mbele ngalu ngu desdangu ngu mbele odo desdado ngalu ngu mbele ina topiti ngalu ngu so tawi ko compte wada mi yata mbere limo ya kaliso ala ƴewan mi ko carnet de carnet mo udditirta compte so mi udditi tan mami andu do kaliso naati nyale man nangam yalti nyalawma nangam so tawi kalis yalti tawa non on joddaki kaldu don wonde kalis wona yalta sabu so tawi yehi ha fedde ina uddita compte ko président o et trésorier secrétaire trésorier ko kañum en woni be signature men ngana ton so tawi commissaire o compte yi hankadi wonde kalis yaltinama tawa wona e dow gonga on saha o wawi wullitade kanko ne woni do tan ko rende ngal ngol e ko hiddi ko fof ko riwde hen ko woni chargé de l'organisation en ko hiddi ko kadi sengé hen sengé hen ha beydo yubbinde dental gal kono goren fof so tata poste mum il foti nangude poste mum anda min ko do ponmi hadde président o ada foti andude min hande ko min addi nde do fedde kono non mami ƴew yimɓe natoɓe fedde nde mami ƴew ñalotoɓe jaɓataɓe mami ma haqqilam ma ar e yiloyade holto mbaɗanmi dañde partenaire uji sabu dental ngal mbere ina yaara yeeso mbeɗe wawi jogade kan haalam juɓɓo ko moƴƴi ko taw ko ganduɗa ko peeje pattam lamiji ɗum ina nawra fedde nde yeeso taw noon koye dow beldal taw koye kaldigal ha nandiral mbeɗe sikki en saɗɗiyeji so tawi ndewama ma fedde yaaru yeeso yiilade kadi kayitaji no Sadio wini kadi ma fedde yaaru yeeso yimɓeɓe noon ko ɗum woni ko mbatta respecté hande kala fedde ne jiiɗa jiyata ko président o wona rahma trésorier o wona cousin makko walla cousin makko mo ko ɓiɓɓe baaba tawa famille ne wurno ina kawri ina ndendi fedde tawa noon heddi ɓe nana caggal mumen ko jolɗa fof ko mbatta président e trésorier e secrétaire général so gonde galle goto komi jolaɓe mbatta vraiment donc ɗum ɗon ina bonna fedde taw won wonɓe caggal noon ɓe ganduɗa ina mbaɗa muttu on guttu noon yara ha fedde bona
wallahi mamma ko no birdaani on mutti mutti yaara ha fedde bona arande mamma hunde worte eden podi famde dum arande neddo kala ko jeyi foto tottede ko jeyi so tay ko fedde darnudon ko adi fo fedde neddo mo jangan wa ardaade fedde eh heddo so ina musi non saha neddo no wona ni wawa min barway sozde do fedde taw min mi jangani gandalam hokkani kam ko barway jerde fedde de mi jew mamma nenne lo jangudo mi hettindum place am mais hande den kewi yid neddo kala ko sosi wiire kanyum ardoto neddo wona ko sosi fo gardo dar way sozde hunde taw ko an fandare mande ne mojji kadi ko an addi anni yo initiative ko an jey mais taw ana humpita ko on bangi a fami don labi do ko dum wadi saha sen bi secrétaire général secrétaire woni kolade koubal fedde so yam fedde bes presque ko secrétaire général jogi fof parce que kolade koubal il faut wona jangoudo sabo batu kala ko hala hen ko tongare hala hen ni ha tambe nan gumbo den charondi den on perdi énergie e mere kala ko hala foti ko tongede so tongama non ko on saha mbawon gollirade dum don no bi dani trésorier wala bar so gorko so debbo mofto galwo on kadi wana mofturu galu tan woni rôle mako woni rôle mako mo mofta galu ko kolaade go mais mo fodi kanko ne jawde ko nanat galu e der fedde de o wada dum wata won jartan do gonden do ni c'est commercial joni ene heewi yide hande su neddo liggoy nokku ko arobe kay arde commercial ngadde hajuji men e produit men pour mbaw yaltude mais commercial souvent il ne foti ummade wada déplacement mumen ummo kanko commercial be jaha e bureauji be jaha e entreprise aji be jaha e société ji pour addude hollude min de ko entreprise nangam liggotomi komi ko commercial njeyami njinmi non ko hollude mon no min gollirto visibilité amen e télé amen no yare nokku amen commercial o hala enen en général ci crane commercial kanyum jotten ané kalis mais kanyum ne foti ummade yaha ƴew ko gallo kalis wala wayran ko non ni trésorier ko non so tawi ada mofta kalis ada mofta gallo ka kolade ene foti kadi ƴewa ko nan fedde de kalis an kadi mbada dum wona a jotta na jogi bahanel maada kursi ada mofti kalis hande mamma nenul ada yaltindo temder unyar yaltin o ada jango hande ko chabanjo yaltirte wona non il faut ƴewa adne kadi ko nanata e gallo kalis ko dum don gonga kadi fedde il faut mbatten hakkille ada way sosde hunde mamma tawa humpitaaki dum ara way findi do hande muddi do télé to mi jaggan communication dum don heewi do enam mais foti wonde kam neddo sa uddi sa wadi association a créé wala ko an woni addi initiative o so tawi a humpita on bangé a poussa tiagal ndoka jangub dum be mbawa gérer taw an ada ne der fedde de ada wad ko fedde de kinno fedde de yeso kadi muttu muttu wasa wonde fedde pelle so wadi muttu muttu tan boni kadi muttu muttu mama kalto ari moja so koy pelle so koy galleji men so koy nokkuji gollorde men muttu muttu majjanta yimbe kala to ngoni ni golla so berde men ngoni ko gote njididi sabu Allah mbadi liggey ko kanyum en jey fandarde woni gotum tan ber sikki me be dañi hen kebe jidi ko dum ko do kam bidi won pelle nando hande taw ko WhatsApp woni sababu haade créa mais ko pelle badde ngarta mamma jibini ko heewi ma he dispensaire uji fewni poste sans wadi ecolage wadi boyli forage uji ko nandi en goddo mi goddum hay balle so neddo sellani pelle nando ko WhatsApp ngoni ina mbayi rendinde ndokka neddo ballal ala dum non ko ngartam dipar buri tan fiide yami feewju feram mi wada feddam taw ko WhatsApp ko mi salmini mi juude mi gilu suba ka hiri ala hali ala yalti so mamma hali wiye ko min mallat so mi hali wiye ko oye mallammi hankani wonta histoire uji rew don wonta muttu muttu taw hankkadi taw enen fandare men wonno ko yen dendu pijen jalen berde de gona goto na ƴewen ko avancat leydi men mbaɗen ɗum wonti hankkadi caɗele wonti dukoji aɗan ɗum ɗon sene pili l'appel ko tuba wer ko natti hankkadi wadde sens ko ɗum ɗon ko noon Rahma en beltanima dendagal nawno yeɓoɓe meɗen ɓe e mbiɗen en mbawa yobde eɗen tina gaw wonde ɓene kuccite meɗen mbiɗan tan Khadija Diallo ma fo anɓe ɗo joni joni numéro téléphone o nde wonno eɗen gandi ko ɓoyani hanki ñande talata nde tan en noddama ha ɓundu nde sande eɗen gandi kamɓe eɓe jeeɓa eɗen gandi ɗo diwan Podor ɗo e kadi eɓe jeeɓa région de Matam e Podor kamɓe fo eɓe jeeɓa donc firti télé meɗen ɗe yaaji donc eɗen beltaniɓe ko téléphone sabu kala people ina foti yitade no wori muɗum no fewi sabu hay goto wiyani télé bundu wala télé ayra law wala télé aram ala wiya ko télévision fulbe international hade wiya ko international international o eden gandi nando sabu mbimi e wimi wimami nando donc ko yettere Allah no fewi e yewtere meɗen yowitinde hande e pelle Rahma mi ɓeyde hen wonde hande pelle ɗe won ɗo ɗe tolni hande ɗe ganduɗa won hewɓe inana waɗa pelle tan kono ganduna holko woni pelle aɗani mi haali ɗo joni fedde hono darorto no darorto ni woni
be ganduda won kanyimen ngoni birongo en mi hali hol fof no fedde hol no fedde ardorte kadi e dum don fof non fawi ko e batu kopti din ganduda yimi fof dendi ine batti dum ha nantiri e so tawi dum benni en payi e ngartam fedde de sabu ngartam fedde de fof ko kalistan no kalis danyira no ngalu danyira e kon non ina wayi waddede hen peejo godde fedde so darima en puri ewde e beyden gandal meden e der fedde sabu woni formation ji nan do di ganduda ena rewbe hewbe ina puti wattede hen hakkilaji men neddo ina futi jangoyde holno gollorto hol wala holno danyata golle e ganduda ina wona na ngartam fedde de hande sa jewi ko hewi inan do e golle ko wiyeteno transformation fruits et légumes hande de ganduda ene ko legimaaji di ganduda hande so tawi eden gandi heewi legume heewi eden gandi hankadi saison garowo undi so ari tobo ala hankadi fruit o legume ko bonata eden jogi jangintebe be ganduda holno moftirta dum tama an hande so tawi dum mankoyi hankadi an a jeetake be galabe dum ina wodi ko jangde eden gandi fewnde kadi njaram ko wayno juyen hande alhamdulillah rabbil alamin do en hande pudi meden hande ina kewi ledde de ganduda ene taw ko fruit di mbad gonta ne way wadde de njaram inan do e kon non so tawi ya hewi mango ko so yi ya hewi so holno mbatten ha mbawen sodde hen quantité kewdo mbaden dum njaram tawa ina mofto fodde wonde lebbi dum ne ko ma jange dum don ko fedde ina futi lartoyde dum holno wada ha wada fere ha danyo dum don hande woni be tiabune ina pewne bon be ganda hande pelde ganda ina hande ndari ngam wawde fewnde tiabunde ganda ko tiabunde lotertede puftertede tawa banduma bon ta watta haydara dum ina wodi neddo ina futi jangoy dum pour ina watta fewnde tiabune watta yeyde bon tan ngartam fedde de eden bawi kadi wadde hay tiabunde ganda kadi ko guppodde chabu chabu de guppete de kadi ne way fewnede or de javelone hande ina fewne dum don fof ko jangde namdi so tawi a anda namdu buri wadde fayida sabu fedde furu ko yilade holno danyiri ngartam wone pelde ganda ina kanyum en non o jettata ko kalisaaji mum en dendina ina nyamdundira e koyum en ina bada pre tourna no bankuji di mbadata ni o li kon jaha bank jaha luboyere haton bank kalis ala mi addat ujunere addu odo addu ujunere dendinen sen denni so tawi en jola ma peccene groupe aji di etten odo groupe tatten dum so lewru ma yi ngartira wodo ko pawi hen o goro groupe goddo totte dum ina wade e dental dum don ina yawi addu de kalis kon non so yi ha boyi kadi en jahat ha boyi en dar ken addu de no nangirden kalis o dum non kadi ma jange sabu hay kalis no nangirte ma jange ay odo commerce no jertani ma janga dum ale sako ngandirda so tawi hande a itti di do temen nay a wadi dum e commerce a sodi fof marchandise joni hankadi holno ngandirta odo marchandise wadi ngarta wala ngartani wadani ngarta ade ye marchandise ar soda temen nay njeya pawa hen temedi njeya wona temedi jeegom mbiya wonde benefice fof ko temedi taw non benefice fof wona ne way wasa wonde temedi sabu won do jogi fere tokose de ganda inen hen den fere ko jonire sabu de chorita marchandise o ka pass de chorita marchandise o kadi won mo ndonda wala won ko gede do gonde ne hen dum don fof fof ko itede hen pour jango jam so tawi ada ya taw koy on bon gitata donc ina wadi jangde ne neddo jangintete tan ha kanyum andat réellement so tawi yetti o do kalis wadi dum e marchandise ina foti andude hol ko wonata ngartam yimbe ganda hol ko woni bénéfice be ci kar ko don sa yeyi ha hewi tan a hankade a dañi bénéfice dum hadi hebe ina jana e yeygulu men ganda hol ko woni bénéfice ganda ta no jerdata sa yeyi kalis ke kalis fuddi ma hewde jungo ma tan biata hankade a hewi kalis taw non so tawi ada nyama sare na koy fond ma nyamara dum don ni hewi ni ina yandina hewbe e ligoroobe e yeyobe e pelle kewde sa hi pelle ina ha bo he yana ko dum don yandita dum ko wona dum ko hande hande trésorier fotani jittude ngalu mofta e galle mudum so yi ha tolnima wona kalis sabu
mi jotta hen ko jango jam ina wawi wujede jango jam ina wawi sumde wala goddum donc il faut ewa udide compte dentalma udide compte kono sa udide compte so tawi ada jogi bognma mo liggorida odon nyamondir sa koy modon odon ngarte buri fiawde sabu intérêt modon artay modon kono wonbe ganda ka nyumen jahat bank kon non wurbe ci ko say nari bank ran a mufti hen kalis ha be bawma nyamlude tan kala ko nyamdida hen so tawi ko ada bay nyamlede million gaaji jeegom wala million gaaji sappo ngartira e dental gal nyamdirto don kono non anda tawa an gondon koy kadi koy yande wala gondon koy wadde koy modon hada ma daade bank ko aussi ada futi miijade wonde odo bank ko nyamlata mi ko faware hen ko intérêt o holno futi jerundira nganda min de odo bank intérêt mo fontami o est ce que odo intérêt min joni ina teddane yam so teddema ayata donc dum don kadi ina wada ha jango jam fedde ina nyamlo bank ronko yobde fitti ko freo e ko jeyata ko e intérêt o fof hattanani intérêt o dum wadi ina do ina ha boy ina laja dum donc kala ko adanata il faut ganda no natirda ganda dum do mbele jango jam adantama cadele e kalten e ko heewi bonnude pelle ko e so tawi en gummim e on etape jeben non mutto hande neddo ina ardo fedde nyanto wutte tan wiye wonde joni odo wayli taw non so waylade ari e fedde en fuppuri waylodade sabu en potani rendude fedde taw en yida en potani woné potgol yimbe ni potata mais kam adandi hande en bawa wide eden bada fedde eden etta mo ganduda en ko gondo e gouvernement ene en yobe 1,5 million eden non jeeta tan ko gerta ca won en be nyeyani eden den day mako fedde eden gandi en potani donc il faut yewena mako wonde kanko buri en fedde potani yarde non fedde ko wurfuti ko wonde potal e kono non so tawi yehi ha en nandiri wonde e hunde odo ardimo mun on yewata wonde odo de ko bonni ko ko en itara wala odo de joni hankari waylima odo dañi auto odo dañi wutte odo dañi dum do pelle kewde ha sidagal ina jola ha be mbi wonde joni hankari be kas dono tan sabu wonde president waylima ha be bonna fedde mabbe dum dum fof ina jiya e ko bonna fedde donc mbit sikki tan so tawi en kali e pelle de ganda de ina ne dari no ha boy dari ha mbi cikki ma raw machallah maya kany fo de jana dum do fof ina jiya e ko libara pelle de donc so tawi en dendi fedde il faut ganden wonde fedde en yihi ko fedde yilundiral ko fedde nanondiral ko fedde ne ganda en ko fedde gonga ko fedde ne ganda en goro meden fof kala ko ene wada hen yo leer yimbe mbasa hewra tan biya wonde de do fedde ko feddam ko jalaami badan men kaliso ko ko belaami badan men so mi jodima ko belaami kalanmi on gala hen kongol ko yobe do jogo kongol wala kala ko tajme fedde ko non wonbe ganda ardibe ko non kadi gordoto wonɓe ganduɗa artiɓe ɓe ganduɗa hande pelle ganda no gardiri ko kañum tigui bonni pelle ɗe eyyi mamma no mbiruɗa ni toon aɗa andi haala ligguey o duttotoɓe ligguey walla méccal neɗɗo foof ne foti janggode ɗum neɗɗo hayso tawi a janggani ko wiyete école ko kono méccal hoto wasa janggode ɗum ay ko ɓuuri moji a janggani méccal a janggani école donc pelle ɗe machallah won pelle nanɗo hen nam ko pelle baɗɗe fayida taw ko rewɓe ganduɗa hoore ma ene dilla to banggue goobugo ene dilla to banggue ñooti manam couture to eko nandi hen goɗɗum nan hen gonga kono méccal neɗɗo foof ne foti janggude ɗum saabu méccal sa wawi tan ko hoorema mbawanɗa kadi gartanmo ko an ƴettat ɗum koyema fayi ɗum waɗi neɗɗo foof ne foti janggude méccal aɗa andi hen en hande sa yi won gueɗe en donki dañde ɗum complexe o nane men mamma complexe won mécce en jiiɗa gollude ɗum te min cikku mamma kala méccal ngal neɗɗo foti añde gollude ko méccal ngal Allah harmiɗi ngal andin ngal ɗo moƴƴani mais kala méccal ganduɗa hoorema ko dagui ngal woto yaw ko woni hen kala ko wawi wonde ko seeɗa seeɗa tan ha daña ko min wiyata wonɓe président ɓe pina tan laami en jogui parcours mumen en jogui to ndeyi mama mbaɗi dañi coono ala foof ko liggaki ala fof soo méccal ɓeɓe gonnaki donc kala dañjo tan hande fina tan dañi ene jogui to rewi ha heewi ɗum waɗi méccal sa yawi sa yawani ɗum tan a wastano Allah waɗanma méccal mo poɗɗa wadde fof sa rokki méccal ngal fayida a rokki ɗum valeur tan
ma metal ngal yaru yeso kadi ko biida affaire ardade fedde ko nebbe no way ardade fedde ene hande jidde ned so ardima fedde war borno wutte jondo mamma war jogote moddo war dogno or jodo ne jidi sa ardim ya won huy wertan gona limser nebbe fotani wonde parce que an sa ardima nebbe so Allah rukki ma jattat so Allah hokki ma neema alhamdunte neemo jetta mo beedan ma so tawi ardima fedde Allah wolli ma a dañi hen fedde de dañi hen dum ko ngartam joni no biida ni so to jomen jittan ko ya sa wodi wutu jottan gone hirde ma dal bi peut-être ko kalko fedde de rokka ko an nyaama dum gon wala kala don wuji fedde de dañi an eftar ko buri hewde ko gadda sedo ndokka fedde peut-être hol wadobe non parce que neddo kam wa halde bangi gotan wa halde côté gotan ni way hol gollirtobe non ni way kel woni mi gollirta ko non kala ko dañi hewde famdude koy fedde de ngartirto mais neddo so ala wune ko metti gollanaati gong kala mo ala wune mamma welani gollanaati gong lab kal ko gollandaam tan ko 10-0 haydar firtan kala ko gollandaam ko bolle putto mako do ini labi ko dum wadi enen kala ko neddo wattan sa dañi hen wune tan moddi buri mo jofo ko jogoda metcal ngal ala wune wala gollono neddo ka ala wune min bro ay wonde dum erdo do fedde joni kala ko nawar fedde de yeso taw ko dum jidimi kala ko fedde de kina nawo dum yeso min bere wada dum heddoto mi ardim mere wayno feewi yimbe be jimbi ode no way yodde yonte ni peut-être fedde de kala ko dañ kan ko nyaama dum taw way o fooni haydar mi dañ ta fedde de majirem tan ko sabu Allah pour yo fedde de won taw min mi dañaane haydara badami warto e badawde sacrifice pour fedde de daña yimbe wonbe fedde de nana nyinga kam ni biya kam kala ko fedde de rokka ko min nyaama dum dum yaama do a heewi talle baad non nan do en nam ko dum wat kam bi artude neddo kala kala wada wala kala kala ndenda mamma berde de yo gon goti so ndindi fandare moddere kala ko cumbu don tan mo jokkito dum mais so fandare de wona gotum mo fofu natir hen tan ko entree mum moddiani c'est vrai que sax adino hande kala kala entree ma hornare hen de fofu jew ko ngananda hor makina nafma dum ne do fon fori mi jaddum mais dum don fofu e wade woro neddo tan jabat tan serade kala ko feewi tan wiye ko hore mum hande wona non yimbe so ndindi badi patu manam badi fedde kay pelliti kay parce que fedde ko regroupement ko yimbe ko yimbe fof denti do jojjo ka ngaado fuydo fof nan hen donc ko onon ngandat tan no badir ton parce que tay odon jogi bit manam odon jogi fandare de njiddon yettare ko onon poti wallude wallundirde koy mon ka fandare de timma tout à fait et so tay dum don ala hen tan ko hariji e dukoji e mal jora hay tour ay saari yimbe créer tour to ko sukabe fijjubi gelina pamdi mauni jida sarotirde mbado tour tour sehla pourtant hay soko parke en jode den jindira pourtant wurtinde endam dal wala sarondirde wana mbadirde ko jokker endam won touruji nan do wana hay jokker endam woni hen taw joomen mbadir ko jokket endam me taw ko concurrence woni hen taw ko dukoji taw ko groupage manam mobilga ko beedi do jaadar be joye jaadar be tan gondi taw hankadi badir no den dum ko yo few wonnane dum koy men gongla ko dum wadi saha neddo jogirto hakkille mamma ko ha mijo neddo jogirto hakkille ko ha waaw hutora dum kala ko jida aduno kadi ko strategie e ardade hunde wi min kala ko belami ko dum watte dum sellaade gong ay sino ko non aduno waytani mamma gong la neddo waawi dum ardimo hunde san en fait ko mi woni mawdo ko min ardi ko belami marcha do e galle wana non ar way ardade hunde me ba gardida be jogi hen gedal be gardida be ko yimbe hono ma donc neddo be si kala ko Allah tagno ko neddo bur teddin donc kum si ana ardina ma ka neddo yimbe nan tiagal ma mijo ma haran horoyon mijo ma horoyon neddo kalto gonda ar fori disndirde be gonduda be ar wa dur mijo ma jewa kadi mijo mama nende lo ngata kadi mijo dembe mijo kumbe mijo samba jewen mijoji men hol in no mbawirte fewirde e mijo ji holno kawritto mbawen gollirat dum ko dum mojjinto am hokkuma yore e laamu guta kala ke be mbada wona e be jogi nembite conseil ministre ministre ji fo njodo hay hore ji hay so tawa ko ko ministre gidoro do idoro be kala ngandanta hore ma ko be jewat ko nawat leedi ndi yeso be kala tobbere mi jidi halde kala mi hala goddo hala mijoji di fo so dendinama be mbada comparer to hol mijo burdo wonde hen patam le mijo buri ngandanta hore ma waade wadde ngartam be cubo gon mijo be nota se be gaddi be jattin dum population affaire ko non mais wona wiide min ko kalu foko dum kasar wona non sino ko non wonno mamma aduno ma burdo welde sino ko min ardina ko belam fo mbadami aduno burdo welde donc
dum wona wona kadi wona neddo pindo pori fori wadde non neddo so fini wi ko pamdo en foti renade won gede a chaque fois somi haala bien Allah sin haal haal dane ha ngab ko jom hakkilaji haaldata donc sa wi ka jom hakkille ndottirta ko hakkille ko ha miijoda donc yewar kene nafma e kene nafa bandiraama ma mbada dum e kene nafbe gondudaa be ko dum nawrata aduna yeso ko dum wallita wallindata yimbe gongolab e somi ardima ko belam fo mbadame ko jikko mawni kinido te mawni kinare kal to woni mamma gede mum key ko lofde sere ni labi adati rahma dum don ni ina hada e fedde ina hada e fedde wonde be jiida adniya denda fedde ay fedde rendindum ko jiribe adniya selu jiida ina do adniya wono fof kaldo taw anyo ko goto dum ni ina ni sardi yeji leedi mbele adiyaaji mon ne ko goto mbele on peje mon ko gote koy dum be tugnuto ngam be baawru ko don kayitaaji te ko be tugni ko ko gonga yimbe so tawi dendi hunde so tawi kambe fof ganniyaaji men ngona gottan heewi ko bonde kala gardido non ma heede muñal selli gardido fedde gardido dental foti ko munde ala sago ko jom hakkille jaaj ko kanyum waawi ardade jontado waawi ardade ko wiite yontede ko wana wutto ala kono non jikko mo jone hen waawde huufde yimbe be waawde faamde yimbe be nde wonno dendida ko be jiida ciirol dendida ko be a jibditaaka be ganduda goto mon fu nde ar tawta ko mawni jikko yidi mbaa wonde goti kono non ala sago an gardido ndeñna hakille ma ganda ko gardida ko ala sago ganda ko fuybe e angaabe hande eden teski e batuji di ko buren hewde hande so tawi e be mbada batu be kelondirta wasde helondirde won ko addata e dental sel yimbe so njodima ine mbata batu men wonno batu batirte batu no batirte ko gore meden fuf hade men batte alay sago yewen tokke batte etten tobbere par tobbere sen etti tobbere en kali e ndedo tobbere so jofi etten wonne de so taw en kali haa jofi etten wonne de ko heddi ko etten tobbere wotere binden dum cadiidi nden so on sa yonti kala ko nido yinno haalde taw haalane de do tobbere kany den haalto e cadiidi alandi ibrahima kebe o mo jogi emission makko gondo radio wiete ko woni ko emission joljale adande watta ko altine talata ha alarba kala hen yew kala hen nyalama ko tem altine talata alarba kono alkamis o rokir dum yimbe be ko mbele kala hen ka hebano halde e de do tobbe tati kalto ya dum altine ko non dental fori wade batuji so tawi ne mate ala sogo wadi hors du jour woni winde tobbe tobbe ne kalmaami de ha jofa e don tobbe non fori ko rewel ko buren hewde non so tawi batuji ri ngari be dewata den pelle den tobbe so tawi ay yer neddo haala hande ndedo jor ndedo tobbe tan atinata tan ha goddo yaltira bangi kon tama wona e den don tobbe dum don sije il faut yimbe be ganda dum don e batu ina bonna batu ina bonna fedde ina bonna dum ina jaa ko bonna fedde sabu so yimbe kaldi ha gor mabbe fo wuli tan hankali berde nattar weldude dum don so tawi wodi ɓeɗo jingana ɓe ɗo ɗo jingana ɓe ina bonna dental sen kaali toɓɓe ɗoɓɓe ɗe ha en gayni sen gari e cariɗi so won saaha yonti goto foof ina wawi haalde ko wonno e ɓernde muɗum hankkadi gasa tawa en kaali tongen ɗon ɗum woni fedde kaalden nandiren kono hande pelle kewɗe hande arata fedde tan gara jiyaɓe noɓe jodori e noɓe mbaɗata ni tan ganda tigui rigui ɓeɗo ko joɗiɓe tan ina mbaɗa fedde kono ganda holko woni fedde gooɓe keɗodirta ɗiɗi koɓe mbaɗata ko hay hunde hen laaɓani tati ko yimɓeɓe ganduɗa ko ɓe jiida anniya ko kañumen joddi ɗum aɗa yiya ɗum e pelle wonan ɓe neɗɗo gandanɗo pelle o hande a jod ƴeewa yimɓe tan mbiya wonde ɓeɗo ɗi jiiɗi dentude me ɓe ganda holno ɓe dentirta donc yo yimɓe mbattu e ɗum ɗon haqqille dental so tawi yimɓe jeehi ha jooɗima moƴƴi ko keɗodira kadi dental yimɓe so jooɗima ha ko ina kalda hankkadi en puɗɗima haala alay saago woɗo mo dokkuɗen konngol wiya wonde oɗo de ko kañum ɗowata batu ngu o batu ngu noon ko kañum rokkata konngol
jiddo halde fof namda o do mi ya woni minde medidi halde kanyum rokkuma so wada ka non tan so tawi neddo ummi ma tan girbima artan hala ko wela dum don fof ina foti jeewede mbele ina wade e dente e pelle de mbele pedde ina beedo yubude hande pelle kewde de ganda sosonomo do kono kanyi fof de mayi ina ti hedede ina ti yede kadi bonni dum tan ko wasde andande fedde fedde so tawi adana dum ko buri moddi ko ganna dum ina wadi faso ngaji didi pelle wiete dum galdo wiete ko association ngala wiete ko GIE yimbe non ci karam maro GIE tan sa wi amode fedde amen GIE de tan woni reynobe kalis ina jaha ina nyamdre ko men dum woni GIE GIE ko groupement d'intérêt économique dum ko association ko kambe fo ko be pelle kono gor hen fo ne jogi fandare sabu gelle hen fo kala kada totte kayta kayit mum e kayit o do jirta e kayit o e sabu gor fo koy fandare mum o do de do fedde woni association de wondo haadi ndene wondo fuddo wi kadi wondo haadi donc de jida ciirul ala sago non ma dañana dum kayit dañana dum gandal de mbawa andude wonde ada wada dum don sabu ay wonbe ganda ina mbada hunde ganda ngala hen droit fedde ina wada hunde ko ganda ala hen droit won ko heewi ko ganda hande ina neddo ina wada dum do ina ala hen droit ala droit tan jodaade galle ma jogada million temdere ma ujunere nodda rewbe biya wonde min de mi jogi do temdere am ujunere on rewbe wonbe legal ngal so tawi bodon jididi gade ngaron gormo fof mi tot dum ujunaji sappo ujunaji sappo temdere ujunere ujunaji sappo ujunaji sappo sa ris sa sa fecci dum e yimbe sappo gor fof dañal ko darato ko ujunaji sappo kono sa legerima ujunaji sappo di so lewru mayi pawran ko ujunaji di o totto gorom on fof ya liguyo won hen be ganda ñe par ñalaw ma bersa ñalaw mo fof ngara bersa so tawi ko temi didi mbawa temen nay bersa da par lewru par ñalaw ma wonande yeyobbe won ligortobe non kanko non so ñamde temdere makko ujunande so ñamle rinde ha lewru mayi so tawi kalis makko fof arti ujunnaaje makko nogas ene fawno ma hen o jetta kadi o jeew yimbe sappo wonbe o namdira won wodobe dum don non kadi non kono kono ko be mbarata ko don rahma est ce que be jogi hen droit be ngala hen droit way kono tan ngudita do tan société ma dum do ma tan boutique ma tan mbiya wonde ko banque tawa ala kayit ala eta dum don ala jogi do droit sarti do kan dum neddo sa nawi neddo to lamu jom sakati parce que ala hen droit yimbe be ina nata hande eden don gede te ko rewbe be ganda ngoni koy association aji biya wonde joni ya sa yi hande to Khadija Diallo ma nyamle kalis ha min nemi dogo komi besdo won ko njimmi ligade Khadija Diallo njimmi ko nyamlami aha mi den mi nyawluma ujunaaji sappo de kono so lewru mayi pawonta mi hen koy ujunaaji di uy wonde ala problème lewru fo mayi dum ya mi sodi ya khal mi ara mi taja nyalamu fof mbere yeye khalo fodde wonde temede jeegom wala temede ujunere mi wonde temen nayde yom ya mi wirtu ya Khadija joni non mbeɗo bersere non ha lewru maayi so lewru maayi peut être wona sappo e ɗiɗi ujunere so woni sappo e ɗiɗi ujunere noon joni hankkadi mi ɗumini Khadija kadi ñamdi tami ɗum ɗon Khadija ko warata ko ala lawol way kono noon hande an mo ganduɗa ko an woni fedde mbiya aɗa woni fedde mbiya aɗa naata e won gueɗe won tawa alana ɗum kayit so tawi janggo e jaam fedde walla aɗa naata wona jeeyguli tawa alana ɗum kayit janggo e jaam so caɗele goni hen so tawi an a yeehi police walla a yeehi laamu nangima a jogoto hen caɗele jogoto hen ɓurata jogade hen caɗele nokku gardiɗo nde wonno kala ko hen ina waɗe kala ko hen ina yaahe koye gardiɗo fefe donc ɗum waɗi ardade fedde weɓani ardade fedde ko ƴettude responsabilité tiɗɗo yimɓeɓe noon cikkata ko mataw so tawi ardaki tan an a wona hay hunde cikkata ko an alay saago so tawi dental fedde wiyama tan an ko a poɗɗo ardade sababude daraja ma wona jogade feere noon wonde yen mbaɗ kadia woni ardade haali ɗum ɗon joni donc yimɓeɓe ina poti wattude haqqillaji mumen e ko jahata ko eko liggoto ko laamu nan ɗo wuuro ngo leydi ndi koko laama won neɗɗo won ko heewi ina waɗe ɗo hen hande e pelle ɗe guila e foof ko lundade laamu ko a waɗi ko laamu wonani way kono joɗɗa e suudu ma tan aɗa fewno ɗon ndiyam ono mbiya wonde minen de komin dental joni komin fedde joni min pewta ko ndiyam aɗani mi haali ɗo nane formation ji fewnde caabune en fewnde frise en fewde ɗum ɗon saɗa waɗa ɗum cikkuɗa ko a joɗo tan a waɗi fedde ma a waɗi formation tan a continue aɗa waɗa ɗum
ada yaya. Il faut autorisation. Okay. Il faut une autorisation. Sabu, il faut une kairaji wande an lamu ne andi heptinma. Il faut lamu kadi anda wande an kombata ko adam wadu sabu ko tata ko tata ko bibe leindi so nyawi hen so nyawi lamu gu ina tinadum. So bibe leindi mayi hen lamu gu ina tinadum. Donc an hore mako an bado dum don yota an lamu ina heptinma. Dum don fof ko une newde hande yimbe ganda dum. Go fof ina ya ina bada ko bela ina nyamlondira kalisaaji men joddda galle ma ada nyamle yimbe kalis pelle ne garna ina ngara ina jottema wala ngara pinasu baka ada fewna tiabune hankadi tawa hankadi laamu andama den gede yimbe ina puti ummade dum don hande pelle kewde ina do tawa laamu hitinaandu men ina bada ko bela ina jaha ko bela donc dum don jango jam so cialele ngarte tan wiya ha min de ala ko min badi ko min rewbe tan e min jaha e min liba dole amen ko min besbe e min jogi sukabe amen joni hankadi gor fof ina hala ina dum min taw worko dum wona lawol leydi ko laama wallahi mamma leydi ko laama dum don tan ko pular cellul kadi mamma mi rutto to kalda to bangé ardade nokku wona munjo parce que mamma ardade ko adi fof ardade webani parce que neddo sa woni gardi do hunde il faut ngona muño kadi muñal ko hunde ne ngandanda hore ma hande kala mo ala dum hande wawa hejje odo aduna ini dal sabu neddo kalti ngonda ka muño so nokku ma to gollodda hay galle bamma to gonda do ma muña do sabu sa hara wade hun ko mettuma wala sa yumma yima ko musma ko ma muña dum ala ko bawda hen wala bamma yima ko mettuma ma muña ala ko bawda hen ala ko haa to gollodda ala ko haali fedde ne gardida neddo kalti way wonde muñat kadi yimbe be ko dum tawden wiyede dum koy adul tawa ala mo wiyataake hay sa ardima fedde president ma daddi certay wiyede gong so mo lutti wonde president ñen fof ko biyete dum ande sa lutti ardade fedde ñen fof a wiyete heddoto ko an gardido ko an jogoto strategie tin gurtuda yimbe en gondirta yimbe parce que gondi ko webare sa felliti non ardade fedde wala felliti ardade hunde tan taw ka gardinaado mamma ko adi fof ko muñal jogotda jogoda ko wiyete teede ko parce que rendinde yimbe mamma webane puydo jojjo gong ka ngaado fof ma taw hen gong ko an andas gondirda e jomum wayta ko nenam saha on wiye sa wodi neddo ganda ko façonne de fof ma dañ ko ma dañ sehil ka ngaado ma dañ sehil peno ma dañ sehil puydo ko an andat tan no gondirda e jomum men gong ko li yimɓe nanɗo henna machallah jogui pelle surtout ma e mawɓe adib guila e mawɓe tamon pelle mumen ha joni no goodi parce que guila pelle mabɓe créa koye muñal kamɓe fof keɓe goto nena machallah ko gardiɗo e fedde mawon hande guila 86 mbiyam walla 84 fedde hirnangue bosse ko fedde guure jeegom ko wolum e silla e beelinaɓe e rindaw e jooke fof ndendi guure ɗeɗon fof ndendi goni fedde manan wiyete ko fedde hirnangue bosse donc ala fo mala hed machallah ko mawbe gandi no gondirtu gila ko boyi ha hande to gonden do eden biya yo Allah jurno ha juuta Allah jokka dum gonga ko dum warkam wiide mawbe men den be sikki bur war jogade pelle e juuta gonga yonte amen hande kam ala ko way jogade parce que yonte amen hande mama ala ko wiite muñal ko gonga labdo yonte amen hande wonna to bangay fof kala badaado hunde ko yoftoto kala mo biida ya to kan wayi do ko dari ina yofto te machallah mawbe be den bayan non ina jogi pelle guila sorano guila ko nande onon fof oɗon jogino pelle mon tamon ha joni oɗon jokkodiri on galda caɗele nden mais ko joni ko yonta hande o ari ardi e façon goɗɗo ardi e sifa goɗɗo no wurdata ɓe gaari hankkadi mo fof koko daari wiya hay goto ɓurata ɗum mais neɗɗo sa woni gardiɗo kam to ganduɗa fof a muñat kadi ka biyeteɗo wiyede neɗɗo serta e wiyede min wiyat neɗɗo so wima tan mamma komo ɓurɗa tan wawi widema neɗɗo koma ɓura ɗum tan nde wawa widema kadi neɗɗo so wima din par ko gartama ma min kam ɗum ne ɓuranimi seeɗe par ce que neɗɗo ko wiyata kam ko walla ko mbiyami neɗɗo no haasido neɗɗo ko saaha ko avantage ni sabu neɗɗo so añima walla haasidimama walla mamma ne wima ƴewata kala kine bonnanma a watta ɗum gonga o wallanima sa fonno finde 5h du matin fina guila 3h du matin gonga gañoma wallanima sa fonno wadde ko hunde ko boni mbaɗa ɗum mbiya ɗum de somi waɗi añbam dañi sago men mi hayta wadde mbaɗa ko moƴƴi ko galla gañoma wallanima wallima tin par añɓeɓe eɓe ballita parce que ina taga neɗɗo ƴewde to fawat koyngal mum ina laaɓi ina taga neɗɗo andir ko haalata ina taga neɗɗo andir ko ɓornoto ina taga neɗɗo andude ɓe joddoto ɗum ɗon gaño ene walla din par ɗum waɗi neɗɗo yimɓe fof mbawa yiddudema yimɓe fof mbawa yiddudema mais kadi saaha ko neɗɗo añatma ko
ina fewnir ma an ma fewnir gede ma so tay ka jom hakkille non parce que senen kala kam ko jom hakkille jom hakkille kalde voilà so tay ka jom hakkille neddo so anyi mama wala yidama wala hasidi mama tan ina walluma wallirtuma ko ma jawto pawda ko ngal ma kala kina hokka gaño ma sagum ma watta du gaño wallahi dum non anbe bienvenue chez vous gonga machallah dum non ko hunde nde ko hunde lernde ko kalda ko en ay hunde ala ko wottede en ngangu kam fotani wonde hakkunde neddo e neddo bandum vraiment sabu gor fu do jibina do goddon tawaka kada ko alla arsigini neddo ko nyamata ala ko bawda hen tampini neddo non gaño ko anda hoori mudum neddo adani ngangu e hasdagal kajmen jadi neddo so tawi a woni hasidi a wonat gaño sabu kala mo hasdinta dum kala mo kasdinda a yida dum do wiyete hasidi ne maya balde capannayi tawa yaha ardoto maydu mum ubbe tawa balde capannayi de ine jokki ine halko e nder gabri mudum don eden gani gadio dañani sago mudum wiide tan dum woni yalla dandu ene dum wiide tan ko dente de yen tunnidere koy meden ardibe be yen tinno nangen sabu en gardinaka wonde eden buri en gardinaka wonde ko eden buri finde wala ana eden buri famde kono an gardido on kadi ya ando be gardida be hay goore mabbe a jibinani hay goore mabbe kadi a mawninani be gardin maran ko sababunde e yola e bela ko be gardin ma jango jam ya andu ada wawi itede sabu ko dum woni gardigo gardigo hande gardoda hande habbu happu do tajanada do so yettima ada foti itede goddo watte don sabu dental foko non hay goto wiyani e dental woni woni association wali fedde wonde kala gardido ardorano ko ha yimbe maay ala sino ko tayino ko dum wonno hande sengor ardota ko do ha boya kanyum ne goppa abdou diouf ara ablay wadda ara macky sall ari te macky sall kanyum ko jipporo do goddo ar donc fedde ko non way sa woni hen ha juuti hap do wiyan do tajanada do so yonti ala so katello taw non assemblé wo taw yimbe jidi atella telloda so be jidi atella non na jokkat dum wadi non sa tawi a wonde yimbe fondu dum en bada dum onon fo kon gorum dam mbasa etude be tellina be mbasa nangude be do sama bunde won ko menan ma woné pelle hewbe won be ganda ardi be hewbe ngardirtu ma tan ko sama bunde sahay sa fofu ada ita wutte mo jar rokkan sa ham wi wonde odo de ko meram ita kala mi rukuma sa kadi mi jewa kadi mi soda tan ration kadi mi arami addan ma nangira dum on tawa be rokkani o ala ko rukuma dokkudo mo kadi ko dandiro rukuma wor nangir dum yimbe feddema nangir yimbe feddema fo ko gotum a fotani yadde be do ngoppa be do a fotani malude be de ngoppa be do dentane gardido malata gardido watta heedi heeda gardido kanyum foti ko arda tan forto loy dum non eden gandi yo Allah wallu en e ben ardibe sabu kala gardido wiya ko yo yo fewnu wiya ko yo bun sa ardinama andu won wonbe tiagal ma kadi ko ben gardin ma ardinaka na sababu de ko anje bo jir fo ka tel ton dum non yal ruken ardade kadi ardugal mojjal sabu kala ko gardida yayan na jango jam ka nyaawrete kala ka gardida gardirda ko feewi ka dañu hen baraji kanum kala ko gardirda gardirda yo bon jango jam ka ma dañ hen bakkar daña hen jango jam adani ha sede mojji tiagal ma dum non yal ruken dañ ji sedeji mojji pewen dente meden pewen pelle meden en jetti dendangal dente de ganduda en hande min a haali do joni min mber jogi woden de dente de ganduda en gila emin woni sukabe ha joni emin jaata ha do joni emin jogi dental amen kala nogas lewru emin kawra bibbe meden bibbe amen joni hande ngoni semet be resabe bibbe amen worbe ngoni sagata be resbe kono ha joni emin jaada alhamdulillahi rabbil alamin so wona hen duttido to jom kono ha joni emin jaada hay rutibe jom be emin jetti bibbe men emin natini amen mbele dental gal ene beedo jokkade dum non eden gandi kala ko boyi be mbi Allah ne wala kon non gongane tawa ko dum sellinta dental Allah wele kono yo gonga tawe so tawi dum wadama tan dental gal yaradi yeso mi yetti non dental de fof ko wayna dental yidbe dane liñol association dane liñol ko fans club dane liñol woni ko mbiyanmi do ko ko min yadanobe bab malgila ngi taw handa raani gila hay hunde wana hay hunde ha do joni emin jokki fedde amen e gaddo gol o do ganda ko aissat dem dum boyi wana hande e dente de ganda en kaldo dente whatsapp machallah e gandi dental Malick Patisson e gandi arti dum ko on Allah jinili so
en calmini Ruqayyah Habib en mama de passage o mon jodi o mo huccite meden toto Belgique en calmini kadi o do ganda ko Abdul Aziz gisi gorko mo trawo dendudi e kala saam wati akeli makko no feewi no feewi e ngare jawten en calmini kadi dental gal ganda ko yidbe binel sambalendo Siri Hamad e gadugol Ndiaye Cheikh Oury Moussa dum foko pelle ko dente de ganda hande ko dente daride gourde jogide ngartam e ganda hande ko amtare mawde woni hen hande won fedde dental biyeten nanodiral hande ko dental mangal rendini ko fouta hande ebe gollo golle tiide e der banlio ebe mbada lacceji ebe jeye ebe mbada karaweji ebe jeye hande ebe mbada chabune ebe jeya hande ko dental gal ganda ko dental boygal imi jogino do dental gal ganda fedde wiyete ko profumi programme des femmes en milieu urbain hande somin goni agent de développement min darima e min darna pelle emin golli e Senegal golle tiide badde fayde de ganda e partout e Senegal emin daro don hande ko Allah nilal mudum e Allah e dental amen den wonno ardi ko Khadiba Thiam en khadi en calmini mo de passage wonno bayeur amen ko Oxfam Grande Bretagne ko kanyumen kala formation momin dagn ko kambe en jitti don mayram dem bi Aboubakar dem machallah fof ko gedde ganduda en fedde darinde sabu fedde so yeyi ha darima ha dagni udditi mutuel d'épargne et de crédit fedde so darima ha udditi mutuel do ganduda en yimbe be ina tiafro en ada bay safrade hen biye safro hen jom galle ma safro hen hay ligorode galle ma safro hen ngal dental ngal den fedde kacatinaji so tawi yehi fedde yehi ha dañi wadi fere ha kambe fo be dañi projet be dañi hen galleji gorma fo dañi galle mudum ben rewbe ngana chakan wadbe chakan ko fedde mawnde de ganda hande ala fo ko ligake Senegal wonti pelle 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 ha yaaji ha won pelle kewde ganda hande so ndarima hande ha ngoni hunde ko den don fedde woni darugal men kadi kala jaltunodo hen woni neddo mo ganda ko e neddo development hay hunde ala ko wawi funde dema e development kono den pelle cokla de ganda hande ina bamta hen eden bawi wonde hen ha bibbe men gara donno dum taw ko fedde pelle bamtaaje bamtaare yimbe fof ina jutu hen koy men donc en calmini dangal yeboobe meden rahma sabu en baba yobdebe kadi wallahi en calmini kadi machallah beedo be ganda ina kadi ko fedde meden enen do hen eden jogi do hen dental meden ngal ganduda ko dental ligotobe radio television fulbe sa fo eden kawra eden mbada fedde whatsapp eden kaldo gor fof ina tognindire gondon gor fof so yi ko moji adda dental ngal yimbe mbada hen débat dum non fof ko pelde ganduda ko pelle ngartam ko pelle nafo waji hande pelle de nafarade jarani yewde jarani tupinade jarani yaade comme no mbirda ni mbede salmin ma mbede juroma gor fof mi ade bi halde bi de bi nande wona hakkune modon karek mo ganduda ni ina bonna en pelle yo ngitte kono kada fedde de ganduda ni ko fedde nafoore ko fedde de ganduda ko bamdore ko fedde de ganduda ni woni ngartam a pertani tama ko fedde no sadio wiidi nde wonno eden tande ettuden kewnde en ettan no kewtan yakko ko dum jolno jonnen en jeegni kew en yelli waxta kon non yo won nafoore mere mere rahma wallahi mama yo won nafoore mere mere parce que neddo mama kala ken wada kala kada wada aduna il fofu wada ngartam kadi wada nafoore ko no mbima mi ni machallah mobe men den ene jokki pellete pelle de ene jokki ha jodi taw koy newuya e teere e famondirde parce que yimbe so gondi il fofu famondira famondira so alay hakkudum men tan mama ko dum jibina kereje jibina chadele jibina ko nandi hen be dum war kam wiide e pelle WhatsApp nan mbada ko pelle badde ngartam ina nafi ko heewi ina mahi ko heewi ina pewni fouraji men ina mballa hay yimbe no chafrodi ara dum don ko ngartam kono fedde tan hankadi mi salmini mi juurima fedde mamma haali an hako kalda ko amalli kam min adi bi haldum debi nan ana dum don hankadi so nate men tan nati yodde parce que yimbe poti wondur ko teddungal teddungal kalto ala mojjani kala yimbe gondirtu yo teddundir hakkun mumen so teddundiri tam jango jango so nati wondude kala jido goddo mama tukko rako sa dadi wiama gondigal webani kadi gondigal ko hunde tenktude gondigal webani gondigal ni musi ko yimbe be gandat no gondiri parce que saha minema eden baasa nandude jikko puya min mi hange so mi andan no gondirme ma rek ni fo en baddat te eden bay wondu jango certem yimbe so certa tan mayde serndat ko dum wadi mama yimbe be ene poti fewndude gondigo mabbe ardade hunde non ardade hunde webani
sabu neddo sa woni gardido mamma hay galle mama gonda suka mabbe jibinda wallahi mamu nyena do men hay onon yimrambe mamu nyonon amen parce que sa amen bay wadde ko welani mon wala min bi ko welani mon ngaccion deddon munyon donc ko gondi go way non kala to yimbe gondire ko ma gonde no feewirto kade baawo munyondirde gondi ko mamma ni musi kade wiyede mamma neddo wa wonde adun taw wiyataaki ala ala so ko biida woto duwo wonde aduna wiya yewata kek ko mamira men dañani ko annaba men dañani eden cuppudi duwa dande dum ala woto duwa den dande dum gonga ko mamira men dañani ko annaba men dañani ko serambe men dañani enen potan duwa dande dum bari kambe ko mabbe loris den ko mabbe jogito den gonga neddo so wiyama tan accu biida ko biida ko ni addan ma fewde so tawi ka jojjo non ka jom hakkille sa wiyama ina foti addan dem fewde gonga biida ma e anyeda ma ina foti yawde ta pawara ko ngam ma addane andudi ko kalta ma andudi ma addane waadi no mojji so tay ka jojjo kay neddo so haasidi ma il faut mbayaade mojji yawta kala ko ngannada horma sem wodi ne hokka gagnam saga mi watta dum gagno hatta mo yettiyaade men leetin lawol lay goram le leetina neddo ko Allah fecce mo no bida nanni arsu ko mo Allah fawe neddo wana inna baade way falaade kala ko Allah fecce ma aduna amma ta taw hebaade ñamde ma to gonda fo tawes don gonga me heddo ko no pular wiini tan mawdo ene lelo yi suka daro yi ra ina labi gaño hatta mu yettu yaadi men leltina ina tardina ne tardina ne tardina ko dum wadi ko non tinndiran tan e gondigal men normal fi yewen yewen bismo den odo assalamu alaikum assalamu alaikum allo minande min nanani min ganda non so tawi adana min Khadija est ce que na wadi retour allo allo salam alaikum allo adani en direct téléphone international da ko yete yowtarnde allo ako non e be jidi jeede yowtarnde de wonno eden gandi e be jaba en no hanitani kadi ko kalten do ko gore mabbe fof ina rewe dum ina andi dum ina andani dum sabu ina fambe hande gondo aduna mo jeyaka e fedde kadi ina fambi kadi mo ganda ina woni fedde taw yiani en ko ganda ko ina oñi dum yama non lemsa kala wala ciusa kala wala ganya hala ganya du ko ndejja dum ton fof ko ina wodi sabu kala ko ina hale pelle so tay ko majjande ina en woni en ganda ni jeyaye fedde de ganda en hande e mbawi jodade e be kalta fedde be cimta pelle de mbele yimbe be ina ngona ndar ina dartudo e mabbe woni en be ganda hande vraiment kasti fedde sababu ne fedde be gondo bismo deno do assalamu alaikum allo assalamu alaikum dum non ko non e donki nandirde makko min ganda so tay min adana na min ko do minen kam vraiment min nanatam en ganda hal ko sabi dum allo min nanon min nanon allo ko non Khadija ina wayno en kampo en nanani mo melo mon e bugula joni allo allo ndongo assalamu alaikum no mbadda ar seldi mbada tambere mawdum yettara alla ko reso rawon fe rawon la tani fe reso rawon mo jeng ah ha kay bismillah ma ni no ko fandu mon tanke di mo ngalla kay bi nanon normal kay bi di don alal dum kam di dam wona rasi mawdum yettara alla no biirada min biire haalo horno dara ngeema kawal département senegal ndum maram horno dara biida département maram département maram ah département maram ko don noddata eh ngeen ro wiye taa ah ndeysan o don jeba don telle no moji wallahi ay fuli fuli wallahi on beltanama kadi bi yebbe ko numéro ndongoran kadi taw direct taw whatsapp numéro numéro ndongo dar mi taw ko direct whatsapp taw na numéro radio do taw na numéro mo kuccida do do e ko non ina wayno o weltanama no feewi no feewi tigi rigi yoɓe jokku noddude tan oɗo numéro ina woni e télé moɗon mbawon jeeyede e ngare jewten no hannita ni yewtande mama nene lo waɗanto on e kala saaha kala talata e kala alkamisa so hawre yamirore Allah eɗen kawroɗo ene taw ko 11h30 machallah ɗum noon on beltanama onon foof on calminama noddoɓeɓe eɓe noddani ɓe wasta gonɗo e ɓoggol ngol
kañum na yonodu tan comme ça waawa jeyde yottande rahma en calmini non fof en juurima fof en beltanima be non rahma sabo eden gandi dum do ko téléphone be kadi télé de ko télé mabbe so tawi en baawi wadde télé yimbe be ina juuten koy men ha ko ina nodda dum ko yettere Allah yobbe beydu tan be njokka en nanga télé de sabu en gala so wana de do télé télé fulbe a ko télé mende so be nangi hen ko télé meden kadi be dane mabbe nangu inshallah sabu eden gandi ko dilli foko dillin dum ko burdum dole ko sabi e be jetta telephone aji mabbe e be nodda fitti ko be bilti hen rahma fitti ko bilti hen wi mama ko no bidani ko non tan arande be do woyi vite télé fulbe o wadana kala biddo pulloto woni do e dundu baba dam he gonga fitti yitade hore mum ko no wadi jinnaade men o wadi dum ko ngand ko webani ko webandi kala biddo pulloto won tan en fodi yitade en hore mum min wiata min gala sona télé fulbe dum non yo yaru yeso amin ya rabbi yo yaru yeso mamma kanko sukaajo gardi dum o Abdoulaye Ali Diallo tamo Allah waranamo jam amin ya rabbi mamma Allah dandamo dandanamo dandamo e kunudi e gite bonde e peje agbe amin ya rabbi inshallah ko weltanaade ma e weltanaade hedi hettiyankobe men e yebiyankobe men gonga e salminde kadi wombe to regie be woni haralebe men gonga so wona kambe en jiyetaake kambe ne Allah jaram be jaraama ande kadi mi yettima mamma mi yettima kala jeebo télé fulbe ha tiengte yewtere men gare jewten machallah wadi fayde no feewi e yinnobe nadde be naatande wonno boggol ngol ene debi leltude sere ene debi wonde caleere dum kadi ko salminde be yafnaade be gonga e hestitinde tan almudagal e salminde bandiraabe be fof e juuraade be e nyaagaade be duwaaw dokkundiran adi tan ha talaar so Allah lamdo jabi taw koy welede Allah kawren kadi do e studio men télé fulbe jaram seydi lomi weltima no feewi mamma ndesan taw koy yewtere wonde ende wonno ko ngare jewten kala saha eden nyeda do gasta do tan e juppo do hewra do tigi rigi ne wonno gosrado certa e lawde e kala saha ko ni tan wayta RTF radio television fulbe international taw ko eden kuccondiri taw ko jese jidondirde taw de ganduda ene ide boyi yondirde koy men machallah en beltinima Allah en beltinima yewobe meden be en beltinima Allah en beltinima en beltinima hilfaabe meden e ganduda kañumen addube oodo fartani ha leñol ngol fo waawi yitede en woore modum en beltinima Allah en beltinima regie nde wonno ko kambe nangi e oodo technique kar non gandan ko haaleebe laptube golle ko kañumen tigi njodi e oodo télé sabu so tawi on yi no dum way labde ni no way dum yodde ni way fewde ni ko kambe dum non gandon ko télé modon machallah on pewnama ha feewi heddi non tan ko njebon weebi njodda tan e salma njeba télé ma vraiment dum don nangé won don combat mbatton noddude e émission ngaji di kala émission gardo noddon hen en calmini non ciagal leydi nabbe fuf Jenaba Alassane Mbaye salminama juurama ñaganama Allah mojere en calmini Moustapha Amad Tidiane machallah kanko ne ko neddo mojjo kanko Jenaba Alassane Mbaye nangudo combat radio télévision fulbe nuldima cellal en calmini ko eno acca mbanam an tende chamen dendangal jamaal wali nabe fuf calminama ndew no mbede heewide ko jamaal wali ngeyabe sabu ko kambe ne him mi salmini non ko wayno Poula Diayen Badio Aminata en e ko wayno Ibrahima Nyangen en calmini dendam Suleyman Li nde wonno ko kanko ardi pelle dente yibbe radio fulbe ko kanko ardi dum kanko Suleyman Li en calmini mo en calmini mi salmini non Sehilam Sehilabam wonbe Marse Zeng ko kambe kewi dusde mi e nyantami e do en e ngare yewten mi salmini be mi salmini Abu Aw machallah hande so tay mi jodi may odo plateau mi yodi ko kanko kanko Abu Aw no gonda e no gonda da fo yo jami kisal wodema salminama a jurama a weltanama gido yo Allah jundu balle mojina battane ko wayno Mamadou Li en ko wayno odo mo ganda ko Djibi Diallo Amadou Kanen kambe fof e ben dar nangi e combat o yobe jokko kadi nangude e jewta radio television fulbe be batta dusde kala yewtare be dusa jewte no hanetani dum non on calmina mon juurama mi salmini Ndiaye Rasen Ndiaye o mon toto dowlaaji ji dendude ko wayno Nourul Huda machallah eden gandi ko wayno Fane Ndiaye nangudo e combat fanteli salminama juram e jom galle mudum Samba Ndiaye kanyum ne salminama juram yettanama Allah e min tini ga en nangugol mon e radio television fulbe international en calmini fof en jurima fof mi salmini fof mi jurima fof no antani gasi halabi gasi ko yewtere meden ngare yewten wonno e kala talata e kala alkamis mbaten hakille
mbir rokontan rendez-vous toto radio to nyaade samedi e yewtere meden tufne yontabe batte hakile modon kadi kala mo ganduda yebani teledene yo andu ne wawi yebde dum e par application wonno batta tan sa e play store ma wawi yebde telephone tede e telephone ma so tawi non ado woni e réseau câble ji di ar wawi yebde telephone be sala jabi inshallah eden nyaagi Allah kumbude tawa adno fo ina yebel so tawi eden galdi to radio to ne machallah so tawi yimbe ene yidi hetrade en par application e mbay wadde telesadi be ketto en par application donc non gasi hala bi gasi non en gandi ko weli dumata ko sabu sinno ko weli ina dumoto non neddo jettat pen sukar waddum ciotel gal non bandirabe funnangi rewo worgo yo rokken yallude jam.